Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feenjayi ɓataake bindaɗo aaɓnde 27 yarkomaa hitande 2024 ɓataake men faati koye ganndal. En jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala moni kala ɗo woni, min calminima, min juurimama, min ñaagimama duwaw, min duwanimama. Alhamdulillah, en jetti Allah. No kewɗen wadde kala altina so haalde men ganndal, nde tawno ɗen kewiide huccude dow aduna o ko ganndal woni kala, ganndal daɗi kala, ganndal fawi dow kala. Kala dokkaɗo ganndal yo andu rokkama geɗal mangal. Kono kadi ganden ganndal koko memoto e jungo. Ganndal ko naftowal, ganndal ko jaltinowal yimɓe caɗele, ganndal ko jaltinowal yimɓe niɓɓere faade lelawal, ganndal ko hande ilam ari ha heewi en juukima wiyeteɓe ko anduɓe jooɗo ƴeewa peeje holno watte, sabu hunde kala fawitake laamu tan ala ma dañ ko fawi e men feɗɗita men. won wiyaɓe ko anduɓe daɗi laamu, haqqillaji maɓɓe daɗi, ɗannotoɓe jamma ñalawma e avion ngaji ne jaaha batuji mawɗi, aɓen ɗo tarla ha ko aɓe ƴakka taw ganndal maɓɓe daɗi ɗum. Ganndal koma ñihle, ganndal koma witte, ganndal koma ɓulnane yaltinane peeje haralleɓe totte golla ɗum waɗa nafoore, waɗana men nafoore enen kala. Goppen ñoofade, ƴeewen ko ene ɓamta en. Lampa jeynoto ko aduna kala woni pinal, ko pinal yeynoto ganndal. Ganndomo finani way kono kanŋe jaltinaɗo e ɓakkere ni, ma eto finde, finana aduna o, finana ko wuura ko, finana ko yahete ko, faama ko wona ko, anda ko yahete ko, ko ñaamete, ko yarete, ko ɓornete, ko hutorte, ko haalete aduna, ko kesam kesamagu, geɗe mum fof jomum finana ɗum yaada e ganndal mum wona jaaduɗo e jamanu. O wadda hen
galle mo ene nanna aduna o kala woni muñal o wona muñowo sabu Allah wi ko muñe joɗɗe Allah wondi koye muñƴo kala mo muñata Allah wondani e mum inna allaha maa sabirin Allah wondi koye muñɓe kono kadi muñal ko ma yooɗa fasbir sabran jamil muñal jongal wona mboɗo muña tan sabu ko ɓuraɗo doole walla alaɗo paami walla ala no mbami walla mi ala ɗum ala a muñat muñal jongal Allah barkina muñal ngal wamto e ma ngal jibina barke ɗum woni kala altina cuɓiɗen haalde gandal alay sago noon dokken gandal valeur mum dokken sukaɓe valeur beele janggo ɓe gona yimɓe anduɓe eɗen jiiɗi artude ko fate banggue lappol men to leydi Mauritanie sabu humpitade ɓuri humpede gandal mangal ne soomi hen gueɗe kewɗe ne coomi hen nafoore mawde ne soomi hen kono kadi eɗen jetta eɗen jaara dendagal bandiraɓe musidɓe kala en jooɗima lebbi ɗiɗi en mbaɗani buuɗal yurmeende ko haajuji tan e nangude nde tawno kadi ko noon wayi saaha ene moƴƴi kadi ne toppito gueɗe mum haajuji mum ko hen wona no fulɓe kewi wiide ni dogde ene ŋaaño teppere yadata a riwat ɗum tan ha woda kadi ɗo ɓagguɗa garta kadi ndiwa ga ha woda ɗo ɓagguɗa aduna ko noon hunde foof rokke fodde mum ɗo foti ɗo eɗo foti yaade ɗo alhamdulillah en jetti Allah en goni bismaɓe taw koye fedde ɓamtare catal sengo Nouadhibou ngatamare e gardugol président Abdullaahi Ba e cukko makko ballidiɗomo woni arɗo Ba Moussa e dendagal goomuji naatɗi gonɗi e nder fedde nde ene waɗi goomu jangde janguinoɓe ɗemgal fulfulde jangguina mecce guila to banggue goobu banggue ñootol banggue gueɗe goɗɗe beele sukaɓe mbasa jooɗade ɓe janguinte ɗemgal mabɓe ɓe janguine kadi noɓe guurti beele ɓe mbasa daɗede to banggue gollal ene jogui goomu tambingu jangde e nder fedde ɓamtare Pular sengo Nouadhibou ene tawi nder leydi Mauritanie ene jogui goomu findino mogiyankoɓe walla waɗoɓe mogoji to banggue findinde pinal woni kala ko kewi ɓe mbaɗa hen mogoji jaaduɗi e oɗon jamanu beele yimɓeɓe ɓuura wawde famde holko wuura ko aɓe jogui hen goomuji kewɗi nde tawno so en mbi Nouadhibou tan eɗen gandi ko nokku gandiraɗo pulagu ko ƴiƴam pulagu lallata toon ko kiirɗeli pulagu lallata e wuro ngo ko fulɓe ñaaƴata e maggo ko fulɓe kiirata e maggo ko fulɓe kadi pinata e maggo so wiyama Nouadhibou tan nodditi pulagu ha laaɓi ala ko acci ɗum haydara en jetti Allah noon fedde bismade en leydi e leydi en notorima yidde ngam yidde men leñol men e ɗemgal men nde jeheten cuɓiɗen e dow teddungal yaadu ndu ko ɓi nene men mo golliten giɗo men mo jiɗɗen jiɗɗo en woni Mouhamadoul Abouba to Luksayba gorgol jooɗi to Nouakchott mbaɗɗen teddungal ngal kala e dow jungo makko o haalani ɓi nene men giɗo men sehil men ceerno Boubacara Gaye to PK7 o haalani giɗo men sehil men ɓi neni men Hamme Ibrahima Sall mo babaɓe to Nouakchott o haalani giɗo men sehil men ɓi neni men Amadou Mbaye mo mbiyeten Makam Coutir Mbaye mo ganduɗa so ñootanima tan a yooɗat ñootol mum ko unique ko gotol
kala mo liggi wutte e daande mum sa laari tan way kono Abdullahi Zakaria an mo cubalel so tawi filmi kalɗo nawɗa e nder téléji walla yiiɓe image o ne gandi ngo ko jungo Abdullahi ko Allah rokkimo woni hunde ko don gaño ala ko wawi hen hasid ala ko wawi hen ko fulɓe mbiyata ko sa tawi jeygue ne huɓɓa e nder ndiyam holno mbatta addu leggal mbaɗa hen woni hunde ko don ko Allah rokkata sa wi aɗa haɓay mum kaɓata koye Allah won ko neɗɗo ne daña walla won ko neɗɗo ne wawa hoto tampini hoore ma wona jangde makko rokkimo ɗum wona witto makko rokkimo ɗum ko Allah rokkimo ɗum ɗum woni hikma mo Allah rokkata jiyaɗo mum jiyaɓe woni hen ɓe ganda fodde hikma ɓe ganda nafoore hikma ɓe jawo ɗum ɓe jawo Allah o dukkuɗo o taw ɓe ganda ɓe goni koye bonirede aɓe taaya e nder mabɓe ɓe gona hasideji taw ɓe kaasi ɗon to ko Allah sabu ko Allah rokkimo hikma o ɗum Allah rokki ɗum Amadou Mbaye makkam kutir so ñooti tan a yoɗat giɗo men ɓi neni men korsuɗoɗo men tedduɗoɗo men mo jaadaten momta hoore mum ha laaɓa beele enen peeñen woni Abdullahi Zakaria an mo ganduɗa ko neɗɗo jiɗɗo leñol ngol pinɗo kono kadi Allah rokkimo ko wawi photo ko kala ko wawi caméra ko kala koko mbimi ko Allah rokki ɗum jungo ngo min jaadi leydi Gambi nottoyade fedde heɓla sukaɓe Afrique wuro no wiye Saare Demba Wulli West wuro Bakary Aliou Dialalo Ba en mi salmina Ibrahima Aliou Dialalo Ba ceerno Mouhamadoul Amin Ly e dendagal tawnoɓe kala subaka eɗen jeehi gese jeeri min mbaɗi toon émission e yewtere men nde joguiɗen Walfadjiri e ballal Abdourahmani Ka woni Ngajjel nde o filmi hawo gayni min garti nawmi image uji ɗi woni nawmi nate ɓosoje ɗe pop Walfadjiri debbo goto ne wiye Mammi goɗɗo en wiye Madame Mbaye ɓe jiimi e nate ɓosoje ɗe ɓe mbi ɗum ɗo de ɗum ni oɗo image jogui ɗum ko goto woni Abdullahi an min baddi noon lawol gongol Foire min baddi noon Daara Jolof min baddi noon Kidir min baddi noon nokkuji kewɗi min jaaduno ha to Mbaye Hawa kala ɗo film o addi ɓe laari image o ɓe mbiyata oɗo image de jogui ɗum ko goto woni Lay an jungo ngon lelori ni eno yarata eno waɗirta ni ɗum ko don hol film o hande gadda e télé technicien o jiima hen monta ɗum wima ɗum ngo jungo de ngo min gowi ɗum ko goto jogui ɗum ten wona télé goto o neldata ɗum ko don on noon o momtat hoore makko ha laaɓa somin jaada beele mbaɗo feeña ko neɗɗo baɗɗo fayida jiɗɗomi korsinɗomi mo ganduɗa mboɗo heeƴe mum ne heeƴe am alhamdulillah eɗen jetta ceerno Boubacar Gaye no feewi dari men darde tinde ko ɓi neni men kono kamɓe kala en duwontoɓe kono kadi ɓuuri weldeme lawol he pop nde tawno haali Aboubako musidɗam ko ɓi neni am min gandodiri min jiɗodiri min gollodiri ferguitere tokosere e nder seconde goto ɓuuri raɓɓidde meeɗa nadde hakkude amen goto fof so ari e wadde waɗat ha timma yaha bolol mum haydara meeɗa rendinde min wona journal o wona jewte buuɗal yurmeende wona haalis wona haydara min meeɗa furgodir ko fotino ceebdi mesalal duuɓi sappo wona hunde wemde gollodiroɓe ne kewi perguitte holɗum hen goto amen kala ne laaɓi reede ko waɗata ko saabu holɗum min ngala hen jobdi amen ko Allah so tawi min jogui hen salaire jobdi koto Allah ɗum jeeyi sababu noon goto men foof waɗirta ko yidde sinno haalis wonno ɗon tan tawde min lawodirde tawno haalis ne heewi seyɗade kono ɗum min mbaɗani ɗum hen ala e haqqillaji amen ala e ɓerɗe amen ko ɓuuri weldemi kadi ko ngara e musidɗo ma tawani hoɗi Allahu akbar tawani hoɗi
hoɗorde moƴƴere yonde lamde siwlisde hesere pol tawa jomni hoɗi kotki moƴƴi nde garmi galle makko tawmi komo hoɗi omo hoɗi gonga e gonga ngara e musidɗo ma tawani hoɗi jeeya koye aljanna jeeya koye beelema sa wona haasida weltonto ɗum addu wonto ɗum teni kadi a ɓeydat ɗum ngara e musidɗo ma tawani jogui hoɗorde moƴƴere tawa jomni jogui cuddiɗo cuddiɗo mbimi ko debbo ɓamtuɗoma balluɗoma hakkoɗa on debbo weeɓani tawa omo jogui on tawa omo jogui ɓesgu heɓɓe less sa haaliɓe nana tawa kadi omo jogui dépasse omo waɗi hirande saabu oɗon gandi so wiyama hirande weeɓani saabu hanki hewɓe kirtotako so kaccitima gottima kirtotako ɗum jeeyi sababu wiya wadde hirande weeɓani kaari nde ko noon mbaldi kono noon ɓe ñaldi weeɓani kaari nde ko noon mbaldi ndeysan ɓe ngala hirande ɗum jeeyi sababu noon wadde hirande ne saɗi fulɓe innir ɗum hirande kaari waɗi hirande ko hunde sande jamanu nde ɓenni ɗo ko gorko goto waɗata hirande heddiɓe kala ñaltinto tan walla tenkoya alhamdulillah noon Allah wahliti jamanu o hande hewɓe jogui kiraɗe kono haali mankaka dépasse alhamdulillah ko yettude Allah mbaɗa yettanma ɗum Allah mboɗo duwanama hen aɗa jogui bureau sa fini ka gorko joɗɗo joom darde joom ɓandu joɗɗo piya costume kuɓɓa auto ma dabama mo jiyanɗa hoorema ko valeur daba valeur mbimi wona mantude wama shahidna illa bima allimna kala ko kalmi koko pawmi yiteram ko gandumi kala komi anda mi fawani yiteram hoto Allah rokkam haalde ɗum hoto Allah rokkam haalde ɗum kuɓɓa dabama jaaha gara bureau ma bureau dawrowo ganda seɗen tawima ɗon miijora qaali aboubane jooɗo ɗo tellina hoorema ha pota less joɗɗa less aɗa warña ceɓe aɗa waɗa journal sa gayni an kala ka barñ ceɓe elle juppaɗo siwo ndiyam jula hen danema perda hen tawma guila to banggue yaltinde kabruji ɓulnade gueɗe goɗɗe beele naftude yimɓeɓe ko yidde wona dañal ko yidde ɗum noon an baɗanteɗo respect so fuujima respect so dande yaawi respect so ɗemgal ngal ne yaawi respect kala ko wawi wadde hokkuma respect par ce que mo rokkuma respect so juumi respect so journal makko laamu muritani tan hokkuma respect kala ko wawi wadde hen respect par ce que a yoɓanimo ganduɗa ko yiddema omo yinma tagi mo waɗa ɗum an keɗotoɗo saabu o yid leñol ngol o yid ɗemgal ngal firti ko yiɗe ɓayde o yiɗe an woto ƴeew an ƴeewi ko yinma ko par ce que a ñamminanimo a yarnanimo a honnanimo a holtinani tena ligginanimo ten alhamdulillah foof momo jogui ɗum ko yettude Allah jogui bureau ko bureau dowrowo jogui gollal jogui daaba mum finat ñalla haaldude ɗemɗe goɗɗe signature uji ha jippo jippina hoore mum ha mema leydi ne humpita en ko yidde mawde woni ɗo taw joomum kadi ne jogui galle timmuɗo wona galiyel ko galle kadi ko galleji wona galle goto to jibinaɗo eɗo wuuri ne liggoɗo ko kew wiide kala saaha neɗɗo kala gorko kala yo Allah rokku ɗum galleji ɗiɗi e gurdam mum capital ma e wuuro ma ko yettude Allah kadi aɗa jogui debbo aɗa jogui dépasse aɗa jogui ɓesgu ɗum ko yettude Allah ko o woni ɓaali abouba ɓi nenam mo beltanimi mo duwontomi yo Allah ɓeydu caam mboɗo duwo hoto gaño dañ sago mum e ma kala gaño ma ɗo woni yo Allah wahlu ɗum watta ɗum giɗo ma kala gañƴo ma e ɓernde mum añma e mum yo Allah wahlu ɗum watta ɗum giɗo ma hoto gaño ma dañ sago ya taw ko Allah tan yiɗanma ko joguiɗa ko ɓeyduma e kala ñalawma so yiiɗi aduna fo añma ya rabbi ya rahman nde waɗa e jungo makko kanko haali acci haaju mum noddi patron mum wiye janggo noon mboɗo ñaagui yafuya mi wawata gollade
mbo duusa ɓi nenam on wi ya Amadou Mbaye makam Couture acci entreprise mum sabu entreprise makko omo gollina sukaɓe heewɓe ma en gartoydin mbaadi goo ko ñootowo ɗiɗi ko ñooti men hanki o ñootata tati o jogii ko entreprise o gollinta ko sukaɓe heewɓe kanko ñamminta ɓe yarnata ɓe ɗowata ɓe jangginta ɓe haɓe mbawɓe mberoɓe jaha ɓe mbatta golnade koye mabɓe kanko ko janguinowo ko nehowo ko perowo laabi acci haaju mum wi mi ɗoftete ɓi nene Hamme Ibrahima Sall onon foɗon gandi ɗum ko liggotoɗo e banque ko opérateur économique ko neɗɗo développement ko conseiller yogay landaji dawrugol kono kadi ko joom yiyande ballowo juɓɓinanowo yimɓe kala ko fate programme uji ɓamtare gila to sernaɓe nalankoɓe gendiyankoɓe yontaɓe mom foof o duusi ɗum omo rewa moni kala ñawande kala mo jiiɗa ɓe jokkodiri omo rewa ɗum ñamande min wi acci haaju mum acci galle mum acci pop wi ko gonga nuwadi mum waɗi kono mi duusete ceerno Boubacar Gaye wi ngam teddungal gongal toon e yaaɓe ɓe beele an Saar mbawa feñje toon sabu hen banggue ka almudo min mi acca mon tan jahon ko onon goni min woni onon min ƴetti oto daaba haali min ƴetti lawol min jaɓani Nouadhibou min tawoy toon bandira debbo tedduɗo jokkodiraɗo hande ke wona duuɓi sappo innirɗo men ɓiɗɗo hande mon yaara duuɓi 6 woni Abdullaahi Tokara Sall Abdullaahi Saar rahmatullahi Sall kame fedde ɓamtare pulaagu cetal Nouakchott jaɓɓi en jaɓɓungal paayodingal jaɓɓungal mangal ɓe teddini men ɓe nawi amen galle sarɗiyanke Khalidou Sow o dibité momin ganda anda amen o dibité momin ganda anda amen min gari galle mum kañum foye wonde sarɗiyanke ne wawno wiide komi dibité min dibité oɗon gandi jogui ko poste dowrowo no président de la république suɓirani ko noon dibité suɓira saabu président suuɓi ɗum ko ɓesguji leydi dibité ne suuɓi ɗum ko ɓesguji leydi koɓe gotum o jogui ko mandat 5 ans président jogui ko mandat mum 5 ans ministre ko heewi doole ko kala so ari assemblée nationale jogui konngol ko dibitéji ko ɓen jerwotomo toon ha wonta lacciri walla ha wonta condi o surtine ɗum tagui ministre ko heewi doole ko kala suusa sarɗiyanke saabu sarɗiyanke ene fanma ha gara e mum kono dibité kañum arata e ma o Nouadhibou ndemin gari min tawi ko ene jangi beele lorɗaɗe sago ndiyam wulne ko kanko dibité o wulnani min ndiyam min gandamo kaccitari nde ɓatta moni kala kanko waɗanta ɗum kaccitari o tellini hoore makko hawmimi leydi omo yeerude e amen min gandi ko dibité kanko o anda ko min goni Allah waddi amin baddugal jongal ɗomin jaaha kala ko oto makko e oto amen deggodirta o wittina amen wuuro ngo o nawa amen ha Allah waɗi noon peeñƴi minen kala min gandodiri yidde mawde hakkude amen ene wonde woɗɓe somi artu yen juutat nafoore nde ko fedde ɓamtare pulaagu catal sengo Nouadhibou waɗi hirde mawde hirde nde waɗi nalankoɓe waɗi jime moggi waɗi jime juɓɓuɗe waɗi moggoji juɓɓuɗi en tottama konngol nayiɗen to banggue dewle ma on jeeyi ɗum e vidéo ngaji garoji so tawi montama ha feewi ene wonde jangde sukaɓe en jewti ko fate dewle ko yettude Allah yimɓe hay goto yaka hetto fedde catal heblo Nouadhibou oɗon keeɗi catal
fedde ɓamtaari nuwadibo catal nuwadibo ngatamaari oɗon keɗi kalami ko alhamdulillah ne waɗi sukaaɓe mawɓe hay gooto wiyaka hetto tawno ko haala ko ko hunde wande fayde kadi ko toɓɓere nde cuɓiɗon onon wona min nde cuɓimi ko onon cuɓinde onon noddin mbiɗon ko nde toɓɓere jiɗɗen jewten ene wonde hokkude suka fodde beele suka o janngo so mawni anda fodde sa rokkata neɗɗo fodde wo andata fodde ma sa rokkata ɓiɗɗo ma fodde so mawni wo yaɓɓa fodde ma mbiyama ko bonɗonedi walla nde sukaɓe fof ni mbayi wona gonga sukaɓe fof mbayani ni ne jogui sukaɓe ko newiɓe ko nehiɓe so dañi dokkat ko waɗoɓe ko moƴƴuɓe ko ɓattiɓe jinnaɓe ko yiɗɓe jinnaɓe ko heɓɓe koyɗe jinnaɓe ɓen jinnaɓe ne ganduno fodde sukaɓe mbaɗi fodde sukaɓe a timmi ndewani tan ɓornanteri aduna ene jogui hande woni jinnaɓe ndewi tan ko yontede ndewi tan ko yontede ndewi ko tinede kala jasiniére jaltuɗo yomi ɓorno kala mbase jaltuɗo yomi ɓorno kala cakka jaltuko yomi ɓorno kala lati garɗo yomi naat hen téléphone garɗo foof leece jaltuɗe almowaruji ko yalti fof yomi heeƴi hen mboɗomi yangue mboɗomi inde mboɗomi cérémonie mi ñallinta mi wallinta ko kenmi kala e tontinaji mbattanmi ko darabuji e leece cuɗari aduna mboɗo acci ɓiyam ɓiɗɗo o ne foti safrede ɓiɗɗo o ne foti ñamminede ɓiɗɗo o ne foti yarnede ɓiɗɗo o ne foti wallinede mbaldi moƴƴiri ɓiɗɗo o ne foti waɗede moustiquaire woni fabion moƴƴo ɓiɗɗo o ne foti ɗanade tigui rigui omo foti finde o haccito o haara o looto o waɗa comci laaɓɗi o janggoya omo foti duusede ko yiɗi kala ne foti waɗede woto yiide banggue goɗɗo haqqilloɗo ɗon o toon omo foti waɗede économique banggue o moftane janggo so yettima université beele o nawe duuɗe privé o janggoya o wittoya so mawni o anda fodde ma sa watta ɗum so mawni o andata fodde ma moni kala wonko wawi wadde moni kala wonko wawi waɗande ɓiyum moni kala wonko wawi wadde moni kala wonko wawi waɗande ɓiyum moni kala wonko wawi wadde moni kala wonko wawi waɗande ɓiyum ɗo mbaɗɗen erago hey mon hettiyankoɓe buuɗal yurmeende tinnude moni kala yo sood hay soko fabion ngaji tati nawana jangguinoɓe qur'ana tinnude moni kala yo sood hay soko fabion ngaji tati dokkon sukaɓe waloɓe booli waloɓe leece ɓole ɓe ngala ɗo mbaali hande o sohla ko fabion ngaji gila takkusana ɓowɗi ɗi ɓamata wombude aɗi gulla aɗi piɗa aɗi gulla aɗi piɗa aɗi gulla aɗi piɗa hande ɗum jeeyi sababu dispensaire uji kala keewi galleji mo jiiɗa kala nana ƴoññi nana fawgi ne leeli ɗum noon banda men dañiren Allah e geste ji wallude sukaɓe leece darabuji e fabion ngaji bawɗo sodde leɗɗe paali yo sood leɗɗe paali sukaɓe balle wona e galleji sernaɓe ɓe beele sukaɓe mbawa wallede hay e guure men ni won galleji ɓe ngala haydara sukaɓe men hay fabion keƴata jiya sukaɓe nayi mbalda e fabion goto bonɗo baldi o tarlo ha yalta boowal ɓowdi cuttinamo toon tene ƴiƴam walla mbiyen tene ɓowngu ene yaha ha watta neɗɗo kangaɗo woni paali cornique oɗon gandi ko hunde bonde ɗo neɗɗo jotto ene inna inde neɗɗo kaari accam eɗen dutti ɗum to ɓaleɓe eɓe o ko ɓaleɓe o ko dabraɗo o ko yaroɓe ko kaari de yaratamo kaari ko suguña taw wona ɗum ko ƴiƴam ɗam wahliti way kono debbo jibinɗo ƴiƴam mum monti so ƴiƴam monti way hankkadi ko ƴiƴam goɗɗam ko wahliti natte ƴiƴam ma wahlita hoorema aɗa haala puuyɗam ko wayno hande jabet en yaha ruytina neɗɗo wona wiide kaari accam saabu sukara heewata ƴiƴam he ha ƴiƴam ɗam wahlito wayata kono banda oɗon gandi tet nden hutortoɓe cassette aji to waɗama korwe bandaji men ɗi e gadanteji ɗi so fawama dinamo so yi ha tampi radio ngo sen wulla wattata ko ñuhlude
ko ñuhlata ko a andata jiiɓo ñaafo noon ƴiƴam wayata ɗum ɓowngune waɗa noon neɗɗo ɗum woni pali cornique so naati ha nder yaltinde ɗum weeɓata sabu ƴiƴam ko hunde laamde kala ko jilli hen wahlitat hoore neɗɗo ha laaɓa hede eɗen takka yimɓe eɗen takka goɗɗum ñamirguel kalis ne hen ha heewi yimɓe ndento ɗum noon coode fabion ŋaji ha heewa son ganda to nawoton amin gandi to nawete so on ganda to nawete amin gandi to nawete son jokkodiri amin tan yettoto taw hay inde goto min kalta ko lillahi tan ko Allah mo waɗiri Allah Allah waɗana ɗum mo waɗiri yeengo yeengo waɗana ɗum Allah ne ɓeyda baɗowo baɗirowo Allah aduna ne sinka baɗirowo aduna ha ɓooya wattuma ɓakkere joɗɗa ɗum woni hanke ɗe jogui woni yimɓe hanke mbaɗiranno ko aduna inde men jeeya koɗante mbaɗante hande nana ñaama ndondi waɗiroɓe Allah ɓe hande ɓiɓu men nana jogui nemaji mawɗi koko Allah ko tan woni gonga kala ko eɗen mbaɗa mbaɗiren Allah alhamdulillah fedde ɓamtare pulago Nouadhibou ɗo calminten Zoubayrou Ly musidɗo mum Hamme Ibrahima Sall kono kadi ko musidɗo giɗo sehili teddini ɗo calminten maire Gueye nde jiidiren mum waɗi jaɓɓungal manggal e yeeso sarɗiyanke o e yeeso musidɗo men giɗo men gardiɗo Pinal TV to leydi Mali woni Ousou Sabbar Ba ene arde baba ko goɗɗo waɗɓe fayida tawtorede oɗo henna jamma eɗen jaade Fadimata Bousso Boussourade Bousso e dendagal woɗɓe hayso en limtani musidɓe tedduɓe waɗi woni waɗi nafoore kono kadi en tawama ñalawma ɗimmo o to galle fedde ɓamtare pulago sabu ko pulago kala jeeyi fedde ɓamtare pulago mbiyanmi ɗum to Nouadhibou en gari to galle moɓe jeeni ko hay mabɓe e nder Nouadhibou koye nder ɓernde Nouadhibou ko galle jaajƴo mawɗo aɓe mbaɗi en école ɗo ɓe janginta ɓesguji mabɓe ɗemngal fulfulde kono kadi e nder wuro ngo aɓe mbaɗi hen peŋɗe ɗo ɓe janginta kala ɗo ɓurɗa ɓattorade kala ɗo ɓurɗa ɓattorade aɓe jangina ɗon galle o ko galle jooliɗo e nder galleji kala ma han payi dow ha jooɗi ha heddi galle o kamɓe noon maɓe dawa ɓe jippo ɓe daña ko ɓe ñammini galleji mabɓe ɓe daña ko ɓe ñammini koye mabɓe ɓe daña ko ɓe jooɓi kuuraji mabɓe e diƴƴe mabɓe e gueɗe mabɓe ko heddi kala ɓe ŋoɓita hen gam yidde kadi fewnude oɗo galle ne waɗa mir mum ha yooɗi ɗum noon hey men fulɓe hey men jogiiɓe tinnoɗen goto men kala yo wat jungo mum e oɗo henna galle pulagu to Nouadhibou ko foti no Nouadhibou sa wi Nouakchott tan woni capital deuxiéme capital économique ko Nouadhibou so mbi Nouadhibou mbiɗon ko Nouadhibou dande maayo Nouadhibou lobbudu yurmeende ko fulɓe ɓolɓe ñaaƴar toon kamɓe pop aɓe gandodiri aɓe tamodiri ɗum noon goto men kala yo nangu e oɗo henna galle beele galle o daña nokku makko mawɗo soɓe mbaɗa hitande fande nde ko faate ñalawma pulagu kala bawɗo bismede so bismama taw ko ɗon bismete ɗon yewtata bandiraɓe fof ɗon garata taw yehetake banggue goɗɗo ma luwe ma yoɓe kala ko boni ma fewne ɓe mbanni hen salle mawɗo spécial mawɗo taw salle ne wawi wadde ene wawi humde dewle ene wawi wadde cérémonie ji ene wawi wadde gueɗe kewɗe wawi wadde jewte kewɗe waɗe cuuɗi waɗe kadi nokkuji ɗo ganduɗa taw hoɓɓe ne mbawa wonde hen hayso gonta hen taw ne mbawa foftade hen kono kadi Liman Dia ko joom guitare ko diiniyanke ko ɓulniyanke ko janguiniyanke ko wittiyanke ko windiyanke kono kadi ko ɓulniyanke jime kami yaadi mum kala yo Allah reen noon fedde ɓamtare pulagu gatamare cetal Nouadhibou rende mon e ɗiɗo ɓesguji ko ɓuuri weldemi hen kadi ko sukaɓe tokos ɓe goni hen
sukaaɓe rewɓe tokosɓe ɓe ndesaaka, sukaaɓe worɓe tokosɓe ne heen resɓe e resaaɓe eɓe ndesaaka kala. moni heen kala en totti fodde fedde nde haa timmi ene nangi heen haa tiiɗi, kala hemo kalduɗa wiyatma ko amin heen hannde amin heen janngo teedi kadi amin jiɗi ko ɓuri ɗum. ɗum noon mballen ɓe banndiraaɓe no fedde nde ɓuri wuurirde. faandaare maɓɓe ko yo jannge, faandaare maɓɓe ko yo jannge, faandaare maɓɓe ko yo sukaaɓe ngartu, faandaare maɓɓe ko yo sukaaɓe mbaaw, yoɓe ngon, yoɓe peeñ, yoɓe mantino. kono kadi nuwaadibu no fotiri. kala baawɗo arɗon so tawi ko ceerno mum, so tawi ko ngendiyanke mum, so tawi ko naalanke mum, so tawi ko jontaɗo mum, taw ne wawa yettade galle o, taw galle fewna ne wawa yettade. ɗum noon goto e men kala farilla galle o ne waɗɗe dow mum, goto e men kala yo mbuɗu mum naaɗi hen beele galle o ne wawa gasde, beele galle o ene wawa jogade mbaadi ngarɗudi. innire galle pulago galle fulɓe Nouadhibou. yo Allah waɗanen ɗum ya rahman ya rahim. eɗen beltono noon dendagal jatigue men Nouadhibou arnoɓe salminde en, ɓe jaaɗen salminde, ɓe teddule ndewi hakkude mumen e men. kono kadi battidirtoɗen ko Nouadhibou fedde yiɗɓe Saar Abdullaahi Saar. fedde yiɗɓe Saar Abdullaahi Saar e gardugol sohna Maymuna Thioub, ko noonne kadi sohna Aissata Gadio, sohna Fayel Ndiaye, sohna Rahmatullahi Sall, ko noonne kadi dendagal e dendagal e dendagal ko yimɓe dariɓe horsuɓe tedduɓe. nde garɗen ɓe donki fo andude ko holto ɓe mbaɗata men, ɓe ndewde men teddungal, ɓe banni en teddungal, kadi ɓe jiɗen saabu Allah ɓe meeɗa yiide en koye nanallaji tan dani mbaɗi fedde atinani innirma fedde naati hen ene jewta hen ene jewta hen ha ndendini hen hunde ha jaren ɗumen wiide mayi mbaɗani ngal teddungal. on jarama yo Allah yoɓan moƴƴere. ko ɗum woni yidde, ko ɗum woni yiɗante. mi anda mon, on ganda kam, mi meeɗa yimon, on meeɗa yi kam. on mbaɗi fedde, fedde nde waɗande mi naatani hen, waɗi dumunnaji mi andani ande woodi, ha timmi ha mbattumi neldude sohna Maymuna o leppi less ene fawa toon mi naatani, ha waɗi sagor mbimmi noon ɓayde mi innirama fedde hayso wawa haalde mboɗo faaɗira, yoɓe nannam toon. ɓe nannimi toon, aɓe jewta, aɓe tinɗa mbaɗa pop ko yidde. hono nden fedde nana ɓulon kaaƴe Saydou Diallo gonɗo e coñal mum, hono nden fedde nana wendi Bosiyaɓe sohna Aminata, hono nden fedde nan Noksot, hono nden fedde, hono nden. ɗum no eɗen mbawi wiide yo Allah wattu ɗum pelle nafooje e pelle nafodira hakkude mabɓe ha hunde ɓuura ɓamtade. musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo henna wonno meftande e ngol ɗo henna laawol to Nouadhibou to, e ko soomi e nder mum ko kala. yewtere buuɗal yurmeende noon ene loowi hen ko heewi nder, so neɗɗo heeɗima tan ma waw janngude hen ko heewi, saabu won ko haala nder he e nder ndeɗo yewtere. so neɗɗo heɗorima ɗum haqille, ma dañ ko dañi hen, ma dañ ko nafti ɗum hen, ma dañ ko duusi ɗum hen, ma dañ ko ɓeydi ɗum hen, ma dañ ko usti ɗum wone gueɗe. ko yettude Allah mbaynirɗin toon gartuɗen ha to Nouakchott. teddule jokki, kirɗeli jokki, gueɗe goɗɗe kala heƴataɗo, kono kadi sahaji goɗɗi ma en gartoy hen no fotiri kala so haji Allah rahman. en calmini denɗi men sohna Nalla Sarif Seydi Dia, min pawi calminal ɗi kala e dow indema, kono gorgol men, gorgol Habi Sidi, mi salminima mi juurimama e dendagal bandiraɓe kala. kono kadi sohna Oumou Ba, ane joom galle ma, banum debbo Ghali Abou Ba, ko noonne kadi wanira men rewɓe woɗɓe ene keewi, se mbiɗa lima tan wona no wayi Khadijatou Abou Sar, mi salminima ha to Marbat, bottaje ma belɗe, hamme Ibrahima Sall, bottaje mon belɗe, ceerno Boubacara Gaye, ceerno Amadou Mbaye Makam, tamoroje ma baɗɗe fayida fof, on jarama yo Allah yomon moƴƴere.
musidɗo men ceerno Samba Pam acci haaji mum kala kañum e oto mum eɗen jaada e mum e banggueji kala Yahya Ndiaye wela segene jogoɗo wadde hirde mum ɗiɗi lewru faandu so jomiraɗo haaji to ala cage noksop ngare keewal e peewal nde garɗen noksot kala addat guitare mum hiira hirde welde waala yimde amin ha jirwa ha wela alhamdulillah seydi Ndiaye yawur ko heewi so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñjay ɓataake musidɗo mon giɗo mon sehli mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam so tawi wonko jejjiɗire ñaguima yafuya yo en ñalle jaam